yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama salminago nede salminago teddungal caggal jettuɗen Allah julɗen en lawal makko ɓurnaɗo windere jetti jignaɓe men e jignaɓe men sernaɓe men e seeɗa mumen no kewɗen wiide gande men fina tawa ɗe mawɓe men golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida wone mabɓe jeeyi yo Allah yumaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna won hen no keddi yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe e sukaɓe ɓe ganduɗa jaaɓi janggude gande ɗe cali gande ɗe majja cali gande ɗe maaya ko gonga noon kala wonduɓe ne kewdira nde wonno gande tubakoɓe nde gayri nde mbawano joɗade sona bondita gande meɗen ceyfirɗo men ha laaɓa kulɓina en nde gande mumen mbawa nadde ɗum waɗi nde yeehi ha e duuɓi jawtuɗi ɗi tubakoɓe kadi tawi wonko mbawa safrude ɓe mbaɗi fama coppe traditionnel waɗa initiative de Bamako ko Mali ɗum waɗa ɓe tawi alay saago ɓaleɓe ɓe janta e mabɓe ha ko ɗum waɗi eɗen jiyatno waɓe no Demba Buuɗi Julde en Demba oɗo Jammel en ene jahanno hôpital Fann ene balla jomum safrude hangaɓe ɗum wonko ɗum firtanno wadde tubakoɓe gandi alay saago gande men ɗe jaada ɗe jata goppa ɗe ɗe jata goppa ɗe eɗen bismiɗo Cheikh Tidiane Ka ko bandiraɗo musidɗo guila hanki tawi wona hande ɓooyɗo e ayawo ngo mo Allah hokki kadi teddule mbeɓani commentaire uji batteɗe muɗum ne moƴƴi kadi nanalla mo nanten mo no moƴƴi ɗon ñaago e Allah ɓeydan mo e dendagal bandiraɓe sernaɓe Cheikh Tidiane Ka a wayaba yedde ko adi noon kam wuttima o no yooɗi min dan mbatta e babaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wandiraɓe julɓe musidɓe men fulɓe en calminama on calminama kala fo ɗo wawi wonde eɗo woniri eɗen mbiya rek alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman caggal ruttude salminadu e salminde wandiraɓe diaspora o foof e wandiraɓe fulɓe ɗoɓe goni e ɗoɓe mbawi wonirde foof en calminiɓe eɗen ñagono umma islam o foof e nde ɗo hitande hesere nde natoten nde Allah wattande hitande barke hitande wune hitande cellal e sellirede e barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam oto kennoɗa a wayama yeyde eyyi ceerno Abou ko liggueyaji ɗi tan parfois a wonat e liggueyaji he wandi wona affaire e ñagunde tan woni liggey amen miɗen liggo kadi liggueyaji goɗɗi ko hen min ketno caggal de min keeɓi yamirore e jignaɓe he min noon min garti kadi e liggey he inchallah taala e heewiɓe kalten ɗo ko fate e gande men fina tawa ko fate udditare hande jinnomi ko alna en udditare e nder alqur'ana beele ne woodi e sono woodi hono waɗirte eyyi namdal ma no waɗi fayida udditare no woodi e alqur'an haali ɗum saabu sa janggi alqur'ana ma taw toon simoren gandanɗane ko ɗum yahata walla tawa ayeje ɗe gandanɗane koye on ɗon banggue abbiti wo in tastaftihu faqad jaakumul fathu a nani toon ayeje goɗɗe nani toon kay wo in yansurullaha yansurkum eɗen foof nani toon alqur'an haali ɗum wadde udditare alqur'an iɗi ɗum haalde e adi udditare noon woodi ko adato ɗum neɗɗo no wawi tinnade e hoore muɗum o liggo o daña kono noon ko tehrata ɗum ko ɗum ɗo woni ha joni kadi foti ko adade woni hoko woni ko renata ko neɗɗo saabu oɗo zamana mo gonɗen hande en daari en tawi yimɓeɓe neɗɗo hene wawi wadde e fottitina doole makko o liggo kono hodota ha ɓooya tan huude gueɗe makko daro o horto andu ko woni tawa ko yimɓe añɓe walla tawa ko affaire cheyɗunuji walla ko gueɗe mbaɗe noon ko bonnanta ko bani adama ne heewi oɗo zamanu hewɓe noon no gara e amen ɓe mbiya minen de min cuhli koko udditta ko noon nani hen gandanɗani ko jukkitte koye alquran goɗɗi nani hen noon kadi jukkitte kadi ko e banggue gande men enen fulɓe wona condi saabu kala mo wi pulla mbiya condi mbiya nayyi andi ɗum gandi aynaɓe ɓe gandi nayyi waɗi wana keelele en o fewte ɗen ɗon gueɗe wana belwel nguel ɗum ɗon foof heɗ ɗum mbaɗi ko welnata ɓandu mais adi ɗum ɗon ko idoto ɗum ko woni hoko ko renata ko ɓandu saabu pulaar no wiya wondene neɗɗo haddema ƴettude lahal defta hen ñammi haɗa ñaama yo taw a lawƴingal ha ngal laaɓi taw mbawa hen wadde ñammi ndi ñaama ɗum tagui toujours ko adato ko e neɗɗo ko wallata ko bani adama woni hoko renata ɗum rena ɗum e cheyɗunuji bala u jiptode asman rena ɗum kadi e bala uji jaltoji e nder dow leydi rena ɗum kadi e cheyaɗinul insi saabu cheyɗunuji gandanɗane tawa ko yimɓe ɗum ɗon kadi hene woodi ɗum ɗo woni ko adato ko no sumano neɗɗo o doora ƴewde ko gandanɗane koko renata ɗum ko waddata ɗum ko e windere nde ko waddata ɗum ko e yimɓe neɗɗo daara ɗum tan weele ɗum neɗɗo daara ɗum tan yiɗa ɗum ɗum ɗon nden waɗi si waɗanama ɗum ɗum doora wonde nafoore muɗum
ɗum noon ɗum yaltani qur'ana ɗum yaltani kadi ko gande men ko tawɗen ko woni ko jibinɗen ko e muɗum tawɗen ko enen fulɓe e wadde no wawi qur'ana o ina yaada e lekki ɓuri jogade doole ɓuri tidde saha wooda mbiɗoma qur'ana o ɓuri tidde sa neɗɗo wima ala leɗɗe men ɗe ɓuri tidde wadde so tawi lekki waddama e qur'ana o hol doole jogoto to banggue ɗum eyyi lekki kam kañum e alqur'ana jahdata saabu alqur'ana haali leɗɗal e alqur'an inni leɗɗal allah sah wonde e leɗɗal hollirden importance walla doole mo gandanɗa ɗum ɗo leɗɗal jogui allah wondi e leɗɗal en sikki enen fof en jangui simore wottini allah wonata ɗon ko e leɗɗal ɗum ko leɗɗal joni noon wiyoɓe ɓe wondene alqur'an yahdata e leggal walla si yahdama hen leelat ɓen ɗon woni ko pirti ko ganda ɗum tan kono sa rewi e ganduɗo ɗum baɗɗo ɗum ha joni kadi bahsuɗo ɗum bahsi ɗum ha kadi dañi hen haqiqa on ɗon si gollori ɗum tan ne heewi hen dañde résultat si yalti e haajede allah tabaraka wa taala joni noon aya fof mo jiiɗa e alqur'an na yahda e condi e lekki fof ki jiiɗa kadi ko yahda kadi e aya andi ɗum on ganduɗo ɗum mbo anda ɗum o anda ɗum kono kañum yahdata waɗi noon ko gandanɗani kone ko leɗɗal tan yahata liggo ɗum no waɗi ko ganduɗa kone ko gandanɗani kone liggoto ɗum ko alqur'an tan ɗum kadi hino woodi no waɗi toon ayaji ɗe gandanɗane ɗe jahdata haydara no waɗi toon ɗe gandanɗane ɗe jahdat e condi ɗe jahdat e wona ceeɓe ɗum foof hino woodi wona ceeɓe no waɗi ganduɗa yahatta koye ɗeɗi goɗɗi hen yahatta koye kobi ɗum foof no waɗi ko ganduɗa hen foof e façon muɗum tawi ko neɗɗo mo gandanɗane o ko liggaɗo liggey mo gandanɗane mo ɓooyi e muɗum on ɗon saɗ ɗum waɗano hino waɗi ganduɗa koko ceeɓe tan baddata ɗum mbaɗa ayaji qur'an ɗe ɗe bindata badda ɗum hen so jomum lootima tan o daña tawfiq jojo jiiya neɗɗo o wona ha o horto tinde hoore makko e banggue goragu makko horto hen tinde hoore makko ɗum ɗon ko leɗɗal tan ittata ɗum leɗɗe ɗe ganduɗa baɗɗe ɗeɗi ɗen ɗon ɓuuri hewde ittude wan on ɗon ɗen wana ɗin ɗon ñabbuji a naati alhaali goragu ko yewtande nanen hen beele to banggue safara mum haali joni ɗum ko tewɓol walla no wadde e lekki beele ko tew ngaari won waɗoɓe tew ngaari ɗeɗe mum waɗoɓe tew gatogal walla tew dammuwol hol hen ko cikkuɗa ɓuura yawde jaggude no waɗi waɗoɓe ko kalɗa ko façon ngaji mum no keewi no waɗi ɓe ganduɗa kadi ko condi tan ɗeɗi tan ɓe tottatma ceeɓe gooɓa zamanu idan mawɓe idan si neɗɗo yi fottitina natde e dewgal woni hombo woni gorko natowo e dewgal no waɗi looɗe ɗeɓe mbaɗanta ɗum e galle he o yara ɗen ɗon looɗe ha ɗe gasa ko looɗe jiiɗiɗi gonata hombo yaraɗe ha kay ɗe gasa ɗen ɗon so yariɗe kaddi gurdam makko o dañata caɗele e banggue e on ɗon banggue o dañta hen o dañta hande noon sa yii ɗum ɗon ɗum sawtini hande yimɓeɓe e aduna he premièrement ko ñamde nde ɓe ñamata nde woni nde moƴƴani nde ɗum ɗon ɓuuri addude ɗum deuxiéme o ko hewɓe hen kadi no caggini cosaan o no caggini cosaan o ko tawɗen ko mawɓe hen mbaɗatno hewɓe han gacci ɗum wat ɗum taki ɓe jahata ha ɓe daña caɗele siɓe dañi caɗele kadi ɓe duttoto tan ko e ɗum ko ɗum tan ɓe duttoto a yiyat hen jahata hôpital ha sawti is noon ɓooyi ruttoto tan ko e cosaan he ɗum wadde ɓe mbiyata neɗɗo noon si fonkani cosaan mum si waɗi feere ha cosaan mum majjir ɗum on ɗon neɗɗo yahata ha horto anduɗo ɗo abbato te si hortima anduɗo abbito majjat te si majji ne wawi tan ruttade ko ɗo wondo ɗo ɗum tan wawi ruttade ɗum wawi ruttade to banggue ɓañƴere ɓayre ne no kalɗen ni e nane e nder haala meɗen qur'ana no addi wona ɗin ɗon banggueji mbiyima ayeji goɗɗe nani toon ko ɗum liggorte no waɗi ko ganduɗa ko haɗa enen fof eɗen gandi belwel ngel e keelele heno waɗi ko ganduɗa ko wiyete ko keelele waɗi heure mo ittate e banggue tawi ko keeleki ganduɗa futki e jofde nayyi walla jofde beyi no fuɗi ɗon heure mo waɗata o piindi muɗum yaltinta o piindi ndi no woodi ɗon no ittirte si ittirama ɗum ndin ɗon condi kala mo gandanɗane Allah waɗi o memanama hen hay soko seeɗa so lootima ɗum ma o yi ɗum saabu ko hunde nde gandanɗane ko mawɓe no malnortono ɗum ko mawɓe malnortono ko ɗum ɗon woni ha joni kadi enenne kadi ko joguiɗen heɗen malnor ɗum heɗen barkinor ɗum e barkeji mumen e yamirore mumen
sabu mbiyata hunde nde fof kala ko mbawɗa jogade aduna ɗum laaɓi tawde ƴettani ɗum ɗo laaɓi a ƴettani ɗum ɗo selli ɗum ɗon ɗum wawata ha joni kadi nafde sa totti ɗum neɗɗo ɗum wawata nafde ɗum woni ko jiyata ko wi neɗɗo wima min de mi jokkodiri e kaari en e si hay hunde laata tawata ko neɗɗo o ala hen yamirore ayi so neɗɗo so joguima hen yamirore tan o jogui hen annora nden waɗi kala mbo waɗani hen ma Allah wawa hen waɗa sutura belwel ngel bel ala ko safragol ɗum tawi wona ɗum e belwel ngel ne heewi ko safrata kono ko ɓuuri yahdede ko ganduɗa ko ɓuuri andirede woni hoko woni banggue ɓayre no waɗi simore wotere wonde e nder alqur'an ko cimoje less he simore nde gandanɗane nde windete ko laabi jiiɗiɗi wadde ɗum wadde ko mbiɗen ko belwel ngel no waɗi ko waddate e keeleli no waɗi kadi leɗɗe goɗɗe ɗe gandanɗa wona casɗe en ɗen ɗon ɓurata yahde ko e banggue haare banggue laamu neɗɗo mo gandanɗane jogoɗɗo e caɗele e banggue laamu no waɗi leɗɗe kadi ɗe gandanɗane kadi ɗe mbaɗata ko debbo mo gandanɗane ɗaɓɓowo joom galle debbo mo ganduɗa cohluɗo resede woni desanoɗo ha seera walla mo ganduɗa o siwa resede no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe lotte ɗum taki zamanu idan mawɓe men idan a yiyatano mukk ɓiɗɗo mumen debbo jooɗo ha kay dañi duuɓi 17 walla duuɓi 20 en taw ukkiraka saabu ɓe jawatno ɗum waɗa préparé guila hombo woni suka waɗi koɓe lootata ɗum si yonti tan yiya tawta ko hunde nde jaabima ɗum noon woni leɗɗal wadde kala leɗɗal haala tan amma yi ko nafoore tan woni he ɗum ha heewi sen Cheikh Tidiane kasnoɗa e ma ne yilo kote ko nooɓo holko liggotontoɗa ɗum nooɓa kam ko jati no woodi jati fulɓe eyyi no woodi jati ɗi ganduɗa mawɓe fulɓe mbaɗatno ɗum no waɗire ɗum no waɗi noon waɗiroɓe ɗum kadi e banggue ndiyam ene waɗi waɗiroɓe ɗum kadi e banggue ciri wona ɓoy duɓɓi en ni duɓɓi ene sire nangue nde sinde ɓamto waɗi ko cirata ɗon ngol ɗon cirol ngol ɗon kala mo kaɓɓuɗa hen woni lamɗo woni kala bawɗo wonde kayde kala kaɓɓaɗa e ngol ɗon kaɓɓol o haɓɓittaka sina taw kaɓɓunoɗo o yeehe ɓurɗo on ɗon towde o haɓɓita ɗum ɗon ko cirol waɗirte waɗa barkeje no waɗire ɗum no waɗi kadi ko waɗirte kadi duɓɓi kono ko ɓuuri ko hen minen komin liggorto ko hen ko piɓol ngol gandanɗane komin ƴettigol ko e mawɓe fulɓe laaɓaɓe koɓe jogui ko ɗon min ƴettigol ko ngol ɗon min heewi liggorade ɗum minen noon liggey amen ɓuuri hen heewde komin liggorto ko alqur'ana e condi oɗo zamanu noon ko zamanu mettuɗo haalde ene jeeya ko taki ko min ɓuuri wayrude e ga e média he oɗo zamanu no heewi haaloɓe no keewi kono waɗoɓe no pamɗi ɗum noon taki jojo a jooɗoto miitteɗa tawa ko an wadde retiré o mbaɗa réservé o hoorema ɗum ɓurata is noon wondo neɗɗane si tawi woni Allah resdima hunde moƴƴi kam peccodira ɗum e bandiraɓe maɗa peccodira ɗum e julɓeɓe Allah waddumaɓe saabu ko watte ko ɗo sikku tan si tawi no wonino koko daña hen ɗaɓɓateno tawanno yimɓe gacci ɗum ɓooyi saabu ɓuuri hen woppu yimɓe ko naftodirde e bandiraɓe kono wona pour goɗɗum eyyi saabu zamanu o hande no jiiɓodiri aɗum gandi kalami ko en jetti ɗon miñi men sehil men Seydi Dia mo ganduɗa neɗɗo jaaɗo ha woni président tribunal ko pullo kono ko bittuɗo ganduɗo safuji men binduɗo hen defte kanko Seydi Dia en jettimo no fewi joni sen gari ko fate ɗanle no heewi haala jiɗɗo ɗannade jiɗɗo dañde mbaɗo concours jiɗɗo dañde kayitaji beele ko leɗɗe liggortoɗa ɗum walla so tawi aɗa wawi walla ko aaye eyyi jiɗɗo ɗannade ɗum ɗon no waɗi lotgal muɗum lotgal mo ganduɗa ko ɗannotoɗo walla ko ɗanniɗo ha paari gueɗe makko no loggi gueɗe makko no cetti ɗum ɗon hina waɗi lohle muɗum kono ko ɓuuri ko foof woni neɗɗo o caggal de o ɗaɓɓi du'a ha o paari o dillini sababu e banggue ko o woni ko ɗum ɗon fof ɓuuri hen wodde solo ko neɗɗo o reena hoore muɗum ha tawa caggal mum hay goto wawata bonnude toon saabu hewɓe hande a nani a leyɗele he walla a nani e ɗanni ɓe donki artude hewɓe hen koko bonna guila ɗo wona gaccat ga keeci yimɓe ɓe gandanɗane ɓe jiiɗa koɓe goni ko toon walla ɓe jiiɗa koɓe dañata ko neɗɗo ɗanno dañi walla ɓe jiiɗa ɗum ɓe gona ga heɓe bonnanaɓe tawan liggoɗa toon ƴettoɗa rendin koroɗa jiiɗa artu koroɗa
ɗaɓɓa wona ko wiyete ko kayitaji ɗaɓɓa donka heɓde anani ɗum ɗon fof no waɗata ɗum ko ɓuri ko hen hewde o zaman men gonɗen wima zaman o hande heɓe jiiɓodiri ɓuri hen hewde ko neɗɗo ko bonnate neɗɗo noon si tawi woni o ñagui hoore muɗum o waɗi hoore mum ha gandanɗani hay goto wawata yettademo wallahi kala ko ummani o heɓat ɗum kala ko ummani tan o heɓat ɗum e banggue ɗannal noon no waɗi lotgal muɗum waɗi gandanɗani ko si neɗɗo lootima ɗum ñalade nde yaltata nde homo ɗanno nden ɗon ñalade o lottoto ɗum nden ɗon ñalade yotto ɗum tawima ganduɗa on noon ko ɗanniɗo ha kayde o yettima ɗo leydi ndo ɗannoto to on ɗon somo waɗane o waɗante ko ganduɗa ko loototo ko ganduɗa ko waddata ɗum ko e yimɓe ndin ɗon leydi tawi ko ɗaɓɓowo wona liggey o daña tawi ko ɗaɓɓowo ko fewte wona kayitaji enne ma Allah newnan ɗum ɗum foof ko waddate ko leɗɗe e alquran minen min liggata ko wiyete ko fétiche min liggatako ɗum saabu koko harmi ɗum rendani e diine meɗen gueɗe almudagal tan min mbaɗata kala ko yalti alquran o sunna jaɓani ɗum minen min memata ɗum hewɓe ne mbiya fii leñol men ko en mbatta ko mbiɗa joni ko fétiche kono haɓoɓe men ɓene mbaɗa ɗum enen hono poɗɗen wadde eyyi enen ɗum poɗɗen wadde ko kalmi ko nane woni ndena hoore maɗa ha kay tawa si neɗɗo ƴetti bone muɗum weddi walla addi yiɗi wadde e maɗa asi ubbi ɗum rutto e muɗum ɗum no woodi eɗen gandi ko mawɓe mbiyatno ko jullare dow bolol jullare dow bolol neɗɗo mumni guite makko so fergatima hen o yanat kono jullade kam ɗon tan nde wonata a faami neɗɗo o noon si tawi woni o reeni hoore muɗum ha kay ganduɗa hay goto wawata waɗi ganduɗa ko sa waɗi ɗum hoorema tan kala ƴettuɗo hunde o waɗi ma woni o asa o ubbi walla o fib anani walla o weddi e gueej walla o waɗa nder iyal foof ruttoto ko e muɗum ruttoto e muɗum te ɗum ɗon ɗum yaltani tan lotgal fulɓe no waɗi ganduɗa ko mbiyata ko lotgal ngal ganduɗa ne baddata hen ko ngeeƴ jambere jambere ko ganduɗa ko ɗum waɗate hen ko lotgal mawɓe noon ko lotgal fulɓe ngal gandanɗane ko ɗum waɗte waɗi lotgal ngal gandanɗane saɗa waɗa ngal mbaɗata ɗum lotoɗa ɗum koye kurkol woni ko ɗo unateɗo wowru minen mbiyata kurkul ɗon waɗate ɗon ndiyam ɗam wattaki e bool wattaki e siwo ko ɗon watte ɗam ndiyam sa lootima ɗam lawol gotol kala ko tawi dowma kala ko tawi ɓannuma e liggey bonnata te sadi sa waɗi ɗum kala mo ganduɗa ƴetti waɗi e ma hunde weddi ɗum e maɗa hunde ruttoto koye muɗum so tiyani ka en jawtima on mintaji tati e yewtere meɗen namdotomami ko hol konngol panta e bandiraɓe namtomo ɗo e sahaji sa arani e hooliɓe ma ene guirti jawdi mumen ene tottuma tawi ene jonama hol konngol panta e mabɓe eyyi ko adi foof ko yettude Allah saabu no kalmi ko nane woni haaloɓe oɗo zamanu no keewi kono alhamdoulillahi rabbil alamina Allah no waɗani amen hen tawfiq mbiɗen jokkodira yimɓe ɓe gandanɗa guila de min ɓangre jokkodirde mabɓe hande woni duuɓi ɗum noon addi ɗum tan ko liggade liggey ganduɗa liggey laaɗo e ni no jiɗɗa liggorde tawi no wonino ko jawdi walla ko daña woppat hen yimɓe oɗo liggey tawannoɓe goppi ɗum ɓooyi saabu ɗum ala hen e si woni hen tan ko wallodirde bandiraɓe tawa ko saabu Allah tan e nelaɗo makko taki taw wona pour haydara ɓen ɗon ɓe gandanɗa ne hooliɓe amen noon ɓe ƴetti jawdi mumen ɓe totti amen kala no wawi fodde meɗen ligganoɓe min liggarantoɓe de ko saabu Allah ko Allah min cekkiɗe ɓen min ngala jubdi mumen saabu neɗɗo kam wi cuptuɗoma e nder yimɓe foof hoolima on ɗon sasiyema ka dima ko dima ba kala e moɗon noon kala ko mbawɗon haaldude onon ɗiɗa ba kala e moon si maayi kanko tan e yenade muɗum ko haali ko toon foof nene winda e kayit makko ñandarga ma o totte o liran ɗum hoore muɗum wadde noon ko desnatmi ko hooram min o jooɗiɗo e meɗɗum resde wandi ɓam ganduɗa ɓe dilloɓe oɗo mecce momin goni oɗo zamanu no jillodiri no jiiɓodiri ba kala yo dar hakkude makko e Allah ko liggoto ko kala ko mbawɗa mbi'a min de ɗum meɗɗum wawi kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo a wawa ɗum mbi'a min de ɗum ɗo Allah resdani men gandal mba sa ƴettu jawdi neɗɗo tawa wawa sa ƴetti jawdi neɗɗo tawa wawa hina adda jawol hina adda kadi hakkude moɗon ko gueɗe jiiɓiɗe te ɗum ɗon tawa jarani ɗum noon tagi ɓe hooliɓe amen kala mo ganduɗa miɗen mo joni
kooliɗa min a ndaari yonma nodduɗa ma liggodire tawa ko sabu Allah tan e nelaaɗo mum kala mo ganduɗa kadi no yonanima yo Allah waɗanma tawfiq to ɗo ganduɗa ne jaakorɗo haaju ma o humto Allah wadduma e on ɗon humto o haaju ma sabu woodi hen importance rek haaju ma humtade mbeɗa wiya toujours kala mo gandanɗa ne haaju makko narani ñawdade am Allah wattuma kam noddu téléphone min toujours ko ɗum mbiyani e si kala mo ganduɗa o yii kam jonami ɗum o noddimi ça veut dire que haaju makko no nasi ñawdade am sabu ɗum komi ñaguiɗo ɗum Allah ha Allah okki kam ɗum jarama gasi a laaɓi yeeɓiyankoɓe Pindi TV Seck Tidiane Ka wonno koɗo men o wona koɗo ko koɗɗo koye galle he o jeeya en jettimo jarnimamamo Mansour Sow to banggue kalagal Abou Samba Diop e so haalirde nde ko ɗo ka tan ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi